Baabu 12, kitaabu 7, ka Mulakhasul Fiqh, no yewten fi ahkamil qarad, fi ñaawooje luɓingol goɗɗo jawdi. Al qardu, ko wi'etee qardu, luɓugol, lughatan ka haala, al qat'u ko taƴugol, ko ɗum wi'etee al qardu, ko taƴugol jawdi mum ndi. Li anna al muqarridu, sabu non no luɓuɗo on, yaqta'u, o taƴay woni shay'an seeɗa min maali immorde e jawdi makko ndin, yu'tihi, o jonna ɗum lil muqtaridi, wonande wonaaɗo luɓeede on. Ko ɗum woni qardu. Tigi tigi, firo mum ko taƴugol jawdi mum ndin jonna goɗɗo. Wa ta'rifihi, anndingol non ɗum moƴƴa shar'an ka sariya, annahu ko woni ɗum daf'u maalin, ko jonnugol jawdi, liman yantafi'u bihi, wonande on waawoowo ndi naftorde, wa yaruddu badalahu, o ruttitoya, awalegoy o artiroya e lonto mayri. O yaha o golliroya haa o neeɓa seeɗa, o artira ndi. Wonaa ñamaande goy, ñamaande e luɓugol no serti. Wawa ɗum ɗo min baabil irfaaqi, ko immorde e damal jeyaa ɗum e yurmingol ɗimmooɓe muɗum ɓen. Wa qad sammahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, gomɗi de sa Nelaaɗo Allah on wi'i ɗum manihatun, wonde wo ko dokkal. Kamɓe ɓe maaki ɗum ko dokkal. Hakke ko tawata on tigi jooni jonna lan ɗo 100 000 dollars, wi'a a luɓii lan, yo mi golle. Ha? A landaaki lan ton, a landaaki lan pourcentage. E nder dumunne seeɗa mi natta ɗi. Anndi ɗin kala tono ko 100 000 dollars o rimani lan min Abdullahi Kala, haray no waywa sa okkan ɗum. Li annahu, sabu haray no ɗum ɗon yantafi'u bihi, naftoray ɗum almuqtaridu luɓaaɗo on ka. Thumma yu'iduhu, refti o ruttoya hoore jawdi ndin, neene mo o luɓaa on, tono, ko ɗum neene jawdi ndin, ilal muqarradi, faade luɓuɗo on. Wal iqradu, a ko ko wi'etee non luɓugol goɗɗo jawdi, so tawi an ko a yaajiraaɗo luɓugol faaɗiraa ɓen ɓe gollira ɓe artirana ma, mustahabbun, ɗum ko yiɗaa ɗum, akhi. Wota e mondu jawle men ɗen fof wi'en enen ko enen tun anndi no ɗaɓɓiri, ko enen tun anndi no heɓiri. Ko goonga, an tun hiɗa ɗaɓɓa, an tun hiɗa annda no heɓiri, kono an tun a ñaamataa, ma ɗum reedu ma ndun feeray. Sa wi a ñaamay fof meɗen jooɗii men ñaamete. Ko wattugol yiri. Wa fihi, no e mum kadi ajrun, joddi, azimun, moolanaandi. Ko daɗunge wo jeyi huɗo, ta wi a ñaamay fof. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, ma min muslimin, alaa e julɗo, yuqarridu, mo no luɓa, musliman, julɗo, qardan, luɓal, marratayni, laabi ɗiɗi. Luɓaa mo, o yaha o golla, o artira. Yiltoɗaa, luɓaa mo ɗimmum kadi, o golla, o artira. Illa kana, si wonaa wa'a ɗum, si wonaa laatoto ka sadaqatin, wano sadaka, marratan, e laawol goo. Bi maana laabiiji ɗin ɗiɗi, goɗɗum e mum wontanay luɓuɗo on, o heɓay baraaji wa si o okki sadaka yeru ɗum ɗon. On faami ka? Luɓande aranere nden heɓa baraaji luɓal. Ɗimmun ɗum, on tigi heɓay baraaji wa si o okku oya. Rawahu Ibnu Majah. Wa qad qila, gomɗi wi'aama, innal qarada, luɓugol, afdal, wo ko ɗum ɓuri moƴƴude, desa mina sadaqati, di sadaka. Fo fii honɗum? Li annahu, sabu no luɓal ngal, la yaqtaridu, luɓataake, illa muhtajin, si wonaa hatonjinɗo. Ko hatonjinɗo tun luɓetee. Luɓee lan ɗon 1 million, mi sooda kun carton hunɗa, mi yeeya, mi heɓa ɗon tono. Luɓee lan o 1 million ɗo, mi waɗa ɗum ɗo. Luɓee lan ɗum ɗo, mi waɗa ɗum ɗo. Wa fil hadis, no ari le e hadise, as-sahih, selluɗo, man naffasa, kala foygintinanɗan muslimin, gaa e julɗo, karbatan, tampere, min kurbi dunya, immorde e tampereeji aduna, naffasa Allahu anhu, Allah foygintinanay mo karbatan, tampere, min kurbi yawmil qiyamati, immorde e tampereeji ɗin ñande darngal. Fal qardu, ko wi'etee ko luɓugol, fi'lun, ko gollal, ma'rufun, moƴƴal, anndaangal. Wa fihi, no e muɗum, tafrijun, e yolɗinangol, awalego yanñangol, lidda'iqa, wonande ɓittoraaɗo, lidda'iqati, wonande ɓitteende nden, yolɗingol nde anil muslimi, gaa e julɗo o. Wa qada'un li hajati, e huntangol mo haaju makko o. Wa laysa al iqtiradu, wonaali e luɓagol ngol minal mas'alal makruh, minal mas'alati, wonde ɗum ko jeyaa ɗum e mas'alaaji e lande al makruhati añaaɗe. No. Faqad iqtarada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, gomɗii Nelaaɗo Allah on luɓike, ɓe luɓii kadi. On faami ka? Wa yushtaratu, no sartinaa non, li sihhatil qaradi, sabu sellugol ngal ɗo luɓal, an yakuna, nde laatoto, al muqrid, kon ko luɓaa, mimman yasihhu, ko jeyaa ɗum e ko waawata sellude, Tabra'uhu, hisugol mu'um. Masalan, hara, si mi, masalan, min na luɓin ɗo unité, mi nodda. Ɗum ɗon wona luɓal, parce que hisata. Si mi jonnima, mi luɓima, a noddi unité on, a wata lan jonnutude on ɗon. On ɗon o yehi. Woɓɓe na luɓin bik. Bik ko okkoran. Parce que ndaha kan sa luɓi ka, sa windi, est-ce que a ƴettay ka natta? Bik e unité, ɗum wona ko luɓete, ɗum koko torete. Kala luɓal ngal non ko sellata, ko hunde wawotonde nattade. Miɗo wawma luɓude ɗo 100 000, artiroyama. Miɗo wawma luɓude kuyerum, ya gollira kun artira. Fala yajuzu, dagotako e li waliyil yatimi, wonande halfinaɗo al yatimajo, masalan e misal, an yuqridu, nde o ñawloto, nde o luɓoto, min malil yatimi, immorde jawdi al yatimajo, mo o hefti fi min o, ɗum ɗon wawata wonde. Yo ɗaɓɓoy ɓe o luɓo e ɓe o ñawlo, harana on ɗon. Wa kadhalika, ko ni kadi ustaratu, no sartina ma'rifatu, andugol qadaril mal, embere jawdi al madfu, wonande jonnede ndin, fil qaradi, ka luɓal. Wa ma'rifatu, e andugol sifatu, sifa mayri on. Liyatamakkana, fi yo newo, man radda badalahu, wonande on jonnitoyowo lonto mayri, ila sahibi, faade jom mayri. Fal qaradu, awa ko ko wiyete luɓal, yusbihu, ɗum hino wawi wontude daynan ñamande, fi dhimmatil muqtaridi, e nder dande luɓaɗo on. No wonta kadi ñamande few. Yajibu, hara no waɗɗi alayhi, e makko, radduhu, ruttugol ngal luɓal, ila sahibi, faade jom maggal, indama yatamakkan, tuma kala ne wanimo. Min dhalika, immorde mu'um, min ghairi ta'khirin, ko alda e nettingol. Wano woniri no waɗɗi ñawliɗo on, nde o yoɓitata, ila kala ka o andi ñawluɗo mo on ɓittori. E ma o feƴƴiniri sattende nde o ñawlori nden sabu mum. Wa yahrumu, min harmi non alal muqarrid, e dow luɓowo on, an yustarata, nde o sartinta, alal muqtaridi, e dow mo o luɓata on, ziyadatan, ɓeydegol, fil qaradi, e nder luɓal ngal. Aray ɗum wonti riba. Miɗo luɓude ma ɗo 100 000, kono ko 120 000 artirtade, masalan. Faqad ajma al ulama, gomɗi jomiraɓe gande ɓen fottani desa, ala annahu, wonde ɗum, idha sharata alayhi, sawni o sartinanimo ziyadatun, ɓeydugol, fa akhadaha, o jaɓi ɗum, on kadi ɓeyditanimo, o jaɓi, fa wawaray kon ndin ɓeydari ndi o jaɓi ɗo riban, haray ɗum ɗon ko riba nani. Fama taf'aluhu al banuk, e kala ko ɗiɗo banque ji gollata al yawma hande, min al igrad, immorde e luɓe, bil fa'idati, sabu naforeji riban, riba yankoji sarihin feñuɗi. Sawa'an, no fota ter kana laati ke gardan, ko ñamande, e ko luɓal istihlakiyan halkotongal, aw e inma iyan ka ko marotongal, ne'otongal. Kama yastawihi, e kama yusammunahu, wano ɓe wi'irta ɗum non. Naam, o acca hakke sabu tiiɗugol ngol ngol renen lugugol jemma o, fanɗugol ndaygu ngu. Ɓe wi en, wo sawa an no fota ter kana laatike qardan luɓal ngal istahalan, ko newinirngal kayyan tampere, wa in ma iyan e luɓal ngal ko fandita e mum ko mawninirgol alegoy, ko fi ya luɓu mo ɗo hande seeɗa fi jakko kanko kadi yo luɓoye buy jango, ko ɗum woni mawningol. Kama yusammunahu, wono ɓe woni wi'irde ɗum hande. Fala yajuzu, haray ɗum ɗo fof dagantako lil mukarridi, wonande ñawlowo. Sawa no fota ter kana o laatike, kana ɗum laatike bankan kaka banki, aw fardan mako ko weddi, ko antum goto tun, aw sharkatan ma ɗum ko kafo. Haray ngal luɓal ɗon sellata. An ya'khudha, nde on tigi ƴettata ziyadatan ko ɓeyditi fil qardi e nder luɓal ngal, mushtaritatun sartina ɗum, ɗum ɗon hana. Bi ayi ismun, ko honɗum e inde samma hadhihi, e summiya woni ko wi'a innitira hadhi ziyadat, ngal ɗo ɓeydal ngal, nde ɗo ɓeydande. Wa sawa no fota ter summiyat innitirama hadhihi ziyadatu, nde ɓeydande ɗo ribhan ko tono, aw fa'idatun ma ko nafoore, aw hadiyan tan ma ko neldaari, aw sakanin ma ko hoɗo, aw sakani daari ma ko hoɗo e galle, aw rukubin ma ko waɗete sayyara tan e oto, ma dama en tant que anna hadhihi ziyada, wonde no ndi ɗo ɓeydaari, aw hadhihi hadiya, no ndi ɗo neldaari, aw hadhihi munfi'a, ma nde ɗo naftorde, ko ko naftorteɗo, ma dama ɗum ɗo ja'at ari an tariqil mashari, ardi e laawol shar'inangol ngol. Aw hadhihi al hadiya, ma ɗum ndi ɗo neldaari, awi hadhihi al manfa, ma nde ɗo nafoore, ja'at ko yo aru, an tariqil masharit, e gaayi laawi shartinaɗi ɗin. Wa fil hadis, sabu hino ari e hadise, ka Nelaaɗo maaki, kullu qardin, kala luɓal, jarra naf'an, pooɗungal nafa, fa waray kon ko pooɗa, nafa pooɗaɗo adda ɗon riban, o wonti riba. Ko wano noon kadi ka ñamaande. Ko wano noon kadi tefoore. Ko ɗum woni tefoore ko solnangol goɗɗo, waɗangol goɗɗo intervention. Wa fil hadis, no ari hadise an Anas, ko yetta Anas marfu'an, hadise on ko waɗaɗo marfu. Id aqrada, tuma nde weɓitino ahadukum, goɗɗo e moɗon, qardan, luɓal, fa uhudiya ilay, o neldi mo ngal, fa uhudiya ilay, tawi ko ngal neldangal ka makko. Aw hamalahu, ma ko fawɗo ngal, ko waɗɗinɗo ngal, ko ambar ko ɗo ngal ala dabati, e hoore daabe hum. Fala yarkabuha, fala yarkabuha, o waɗɗotako mba, wala yuqbiluhu, o fewtinta mba, illa an yakuna, si wona nde laatoto jara dogi baynahu wa baynahu, hakkunde makko e maggo, qabla dhalika, ko adi ɗum. Rawahu Ibnu Majah, walahu no waɗan hadis on shawahidun, seedeji kathiratun, ɗuɗuɗi. Wa qad thabata, kum ɗi tabiti an Abdullah ibn Salam, ko yetta oɗo radiyallahu anhu, annahu no kanko qala wi, idha kanat laka, si latanike ma ala rajulin, e dow gorko haqqun haqqe, ko duwaɗa hettude, fa hudiya ilayka, neldama kama hamulun, dongal, hamulu tabanin, ko ɗum woni ɓoggol tabalde. Idha kana laka, si latanike ma ala rajulin, e jungo gorko go haqqun ñamande, ma ɗum luɓal ko luɓuɗamo. Fa ahda ilayka, on non neldima hamlu tabnin, haysi ko ɓokkun tabalde. Fala ta'khudhu, haray wata jaɓu ɗum. Par ce que fa innahu ɗum riban, ko riba. Seede on hankin o neldanoma. Wa hadha lahu, aw hadha ɗum ɗo lahu no waɗani ɗum hukumu rafu, ñawore ɓantugol. Fala yajuzu, dagotako. Li muqridin, wonande ñawluɗo on. Qubulu ha hidayatin, qubulu hidayatin, ko ɗum woni sago. Fala yajuzu dahu, fala yajuzu dagantako, li muqridin wonande luɓal, li muqridin wonande luɓuɗo on, qubulu hadiyatin, jaɓugol neldaari. Wala ghayriha, wona ko hina ɗum. Minal manafi'i, immorde naforeji, minal muqtaridi, immorde luɓal. Idha kana, so tawi woni laatike hadha ɗum ɗo, bi sababil qaradi, ko sababu luɓal ngal. Linnahi, sabu haɗore nde an dhalika ko ƴetta e muɗum. Wa li anna al qarada, e wonde kadi, no luɓal ngal, innama huwa, andu ngal, aqdun, iqdu irfaqin, ko finde fi yurmingol bil muhtaji, wonande o ɗo hatonjinɗo. Wa qurbatun, o acci hakke ko ɓe nodduno fi landal. Wa qurbatun, e ɓattor ɗum ila Allah, faade ka Allah. Fa idha sharrata, so sartini noon fihi e nder ɗum ɗon, a ziyadatu, ɓeydari, yo o ɓeydane. Aw taharraha, ma o heɓilanike, o ñoranike fi yo o ɓeydane. Wa qasadaha, o fanditike ɗum hay so o wolali. Wa tattala, o ƴellitanike, o ƴeŋanike, o poɗanike ilayha, faade yo ɓeydane. Hara yande kadi, faqad akhraja al qaradu, gom ɗi luɓal ngal yalti an mawdu'ihi, ngal iwi e place maggal, Alladhi, on place mo anndanɗa hoore ma hari nun, huwa ɗum ko waɗira hari, at-taqarrubu ko ɓatto ɗum ila Allah faade ka Allah, bi dafi hajatil, sabu duñugol haaju al-muqtaridi luɓaɗo, ila rabhi, naɓa mo faade e tonagol. Min al-muqtaridi, e faade, min itta mo e luɓagol. Ila rabhi, naɓa mo e tonagol, min al-muqtaridi, itta mo e luɓagol. Fala yasiru qardan, haray ɗum ɗon wontaali luɓal hannde kadi. Fa yajibu, hino waɗɗi, alal muslimi, e dow julɗo, an yantabaha, nde, an yantabiha, nde o finanta moƴƴal, li dhalika, fi sifa ɗiɗo piiji. Wa yahdura, o rento, o reno minhu e majji, wa yukhallis, o laɓɓina, wa yukhlisu, o laɓɓina an niyata, anniye makkon fil qardi, e nder luɓal ngal. Wa fi ghayrihi, e kala ko tana luɓal, min al amali saliha, immorde e golleeli moƴƴi. Fa inna qarada, annde no luɓal ngal, laysa al qasd, ngal wonaali faandagol tun minhu, laysa wonaali al qasdu faandorgol minhu e maggal, annama'u, ko ɗum woni mawninirgol jawdi mun ndin, al hasiyu, mawninande so'irde. Wa innama al qasdu, annde no faandunde nde minhu e muɗum, annima'ul ma'nawi, ko mawninirɗum tun ka ma'ana. Wona mawnirɗum mawnande so'eteende, yi'eteende. Ko faandagol fii mawningol jawdi ndin, mawninande ma'ana. Kon ɗum mawninande ma'ana. Si mi luɓiima 100 000, miɗo anndi ka ma'ana on 100 000 am, o ɗo, sa jonniti lam mo, haray wonti 1 million. Parce que baraaji e barki buy jokkii mo. Anndi ɗon ko mawninande ma'ana. Amma mawninande so'eteende nden, ko yo mi jonne 100 000 artira 200 000. Haray ɗon mawni so'aama kadi yi'aama. Wa huwa taqarrubu, a ko mawninande ma'anaare nden, ko nde woni ɓattorde nden ilallahi ka Allah, bi dafi sabu duñugol haajatil muhtaaji, itta haaju hatonjinɗo on, wastirjaa'i, e ruttangol ma ra'sul maali hoore manankum ma hoore jawdi ko luɓuɗaa mo kon. Fa idha kana si laatike hada ɗum ɗo huwal qasdu ko ɗum ɗo ni faandunde nden fil qardi ka luɓal. Ha, fa inna Allah haray Allah yanzilu o jippinay fil maali e nder ndin ɗon jawdi, albarakata barki, wannama'u e mawnugol ɗuuɗa, wattayibu e laaɓugol. Kono, ndaare yimɓe no jogii jawle haa no woodi buy ɓe tawata darni jawle haa ɓernde mum ɓutti, soodi otooje, no jogii manankun haa mbuuɗi jooni ɓe maapodi ɗi tati bonu. Ɓe wakkili wallinoygol ɗi ka banque ji, ma haɓɓugol ɗi liɓa ka coffre-fort, wakkilaaki sortugol ɗon 100 dollars ma 1 million franc Guinée, ma 100 000 de dollars luɓa goɗɗo, yo o gollitir heɓa baraaji ɗin. Ɓe wakkilaaki ɗum. Ɓe perda ɗi baraaji wona ɗi yi'eede ɗo fof. Haray ko wattugol yiili de enen yaajiraaɓe ɓen. E wa tayibu e laɓɓingol haada ndi ɗo jawdi. Wa yanbaghi no haani an yu'lima, an yu'allima, nde o anndata kanko neɗɗo on anna ziyadata, wonde ɓeydutugol jawdi ndin yo o ɓeydite, o jonnite, al mamnu'u ɗum ko haɗa ɗum akhduha jaɓugol ɗum ɗum fil qaradi ka luɓal, hiya ziyadatul mustarita, ko ɗum woni ndi ɗo ɓeydaari shartinaandi. Ka an yaqula wano nde o wi'ata masalan, aqrad, si woni ƴiyal ngal metti fii, mi anndaa si ko firo ngon ko honno. E aqradaka, mi ñawliima kada wanu ni, aaligoy mi ñawliima tel wa kada e tel, bi shartin, kono non ko sarti de, an tarudda alayya al mal, ko nde jonnitoyta lan jawdi ndin, bi ziyadati kada wa kada, sabu ɓeydangol lan tel e tel. Hara ɗon ɗon, haray harmi wonti riba. Aw an tastaknini ma nde holtinta lan, aw an taskununi ma nde honnata lan, miɗo ñawlude, miɗo luɓude ma ɗum, kono non sharti on, ko ya honnan ndaara ka galle ma. Aw dukkanika ma ɗum butiki ma on, ko ya jonnan butiki ma on, min kadi mi sharsa mo, ɗon kenen hara mi yoɓaali njoddi. Awa ɗum ɗon wonti riba. Aw tahadi ilayya kada wa kada, ma non sharti on, min kadi ɓa haray ɗa aéroport on, ko ya neldan téléphone hum, ma ko ya neldan ordinateur hum. O anndi menen jooɗiiɓe Lagine ga ɓen, ko sifa ɗi koy piihoy, min ɓurata yaawde lanndorde wonɗo on ka yaasi. Haray mi luɓiima ndi ɗo jawdi, kono ko sarti de ya neldan téléphone hum, ma neldalan auto hum, ma neldalan consulateur hum. Jooni wano wonɓe ton ɓen kadi, masalan, ɓe inna ɓe luɓiima, an wonɗo Lagine to mi luɓiima, kono non, Ko sarti ko ya ɗaɓɓanan terrain nani, ko ya kippanan chantier an on nani, andi onon kadi ton ko ɓuri kon ko sifa ɗin piiji ha ton jin ton e amen ga. Hiɗen andindiri ko kulamiji o bare no andi. Donc, awa ɗum ɗon, si ko jikke ɗum ɗon luɓirɗa lan, wonti riba. Si ko jikke ɗum ɗon min kadi mi luɓirma, min non mi luɓirtama ɗum go si Allah jaɓi. Haray ɗon kadi wonti riba, yo Allah dannu en. On faami? Aw la yakuna hunaka, ma ko nde wonata ɗon shartun sarti malfuzun wowlaɗo, waɗaɗo konngol bihi e muɗum. Walakin si ko wono, hunaka tano ɗon qasdun fandunde li ziyadati ɓeydagol. Wa tatla'a e ƴellitanagol poɗano ilayha faade mo. Fa hada ɗum ɗo fop huwal mamnu'u, ɗum woni haɗa ɗum, al manhiyu haɗa ɗum, al mamnu'u ko haɗa ɗum, al manhiyu ko haɗa ɗum, ko gotum anhu e mum. Mi, goɗɗo hino wawma luɓude jawdi ndin, o ronka addude charte ka hunduko, ko jikke ya waɗanmo ɗum ɗo, ma ko ya waɗanmo ɗum ɗo. Kono, o ronka wowlude ka konngol. Kono, golle ɗen e alhaali on no yarata non tawa e nele ko waɗiranma ɗum ko jikke, fi ya waɗanmo ɗum ɗa. Aray ɗum fof ko addu mbay ɓandu makko no mbo hirsire fop, haray hana. Amma law badala al muqtarid, amma si tawi no woni nyaw luɓaɗo on waɗi plaisir muɗum funsani, jonni oya a ziyadatu ko ɓeyditi, o jonniti oya 100 000 mo luɓi mo on, o ɓeyditanimo seeɗa min dhati nafsi, immorde wela e wonki makko kin. Wa bi dafi'in minhu, e duñande tun immorde e makko, na oya tori, na oya weɓitani, biduni istiratin, ko alda e sartingol minal muqrid immorde e luɓuɗo on, aw tatallu'u ma ɗum ƴeŋanagol ɗum, wa qasdin e fandagol ɗum. Haray ɗon, kanko Salihu Fawzani o wi fala maniya e lala, min akdi ziyadati immorde e jaɓugol kala ko ɓeyditi ɗon kon hina idin on tuma. So tawi woni anniye an on wona fi ya ɓeyditana, mi wowlanalima ɗum ka konngol, mi wowlanalima ɗum kadi ka alhaali. Ɓa enen alhaali wowlay e jungo men enen Pullo Fuuta. Mi luɓima tun 100 000, a waɗi tun plaisir, ɓa o 100 000 nafima. A artirani lan 100 000 ha gayni, a ƴetti des, a ƴetti 100 000 a wattani lan ɗon. Ma a ƴetti 10 000 a wattani lan ɗon, welaye wonki. Haray ɗum ɗon hino dagi no Salihu Fawzani kanko addiri non. On faami ka, mi inni no kanko addiri non. Holli toɓɓun no ɗon. Li anna hadha, sabu ɗum ɗo, yu'tabar ko tasketeɗo min husnil qada, wonde ko ɓurɗum moƴƴude e ñamande yoɓande. Ko ɓurɗum e moƴƴugol e yoɓugol ñamande. Ɗum ɗo holli ɗum. Si mi yoɓi ma, mi gayni, mi ɓeyditanima, haray ɗo wi'etake si mi yoɓi ñamande no moƴƴiri. Wa li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sabu nelaɗo Allah on, istaslafa bikran, e kadi o nelaɗo Allah ñawlino e jiwo, ko ɗum woni awaligoy korɗo. Na jiwo de, afwan, istaslafa, ɓe ñawlino bikran, nagge nayewe, nagge mangare. Faradda, ɓe yoɓiti khayran, ko ɓuri moƴƴude minhu e ngen ɗon. Ɓe yoɓiti ngaari ɓe yoɓiti ñale hattunge. Nelaɗo waɗuno ɗum. Andi ɗon ɓe ɓeyditi e ñamande nden. Kono ko ɓe waɗiri ɗum wona fi yo wontu riba, ko pilisir ɓe waɗi, fi yo ɓe yoɓutu oya ɓuri ko o ñawli ɓe kon. Wa qala, ɓe maaki kadi, "Khayrukum, ko ɓuri moƴƴude e mon, ahsanukum qadan, kon ɓurɗo on labeede yoɓugol ñamande." Wa hada, ɗum ɗo fap, waɗugol ɗum ɗo haɗaka. Min makarimil akhlaq, ɗum ɗo ko jeya ɗum e gikkuji moƴƴi, al mahmudati, yettaɗi, urfan, andaɗi, wa shar'an, e sar'inaɗi. Wala yadkhulu, natata fil qardi, e nder luɓal alladhi, ngal ɗo, yajurru naf'an, fi ko hino poɗire nafa sabu mum. Li annahu, sabu ɗum ɗo, lam yakun, wonali mashrutan, ko sartinano ɗum, fil qardi, ka luɓal, minal muqridi, immorde luɓuɗo on. Wala mutawati'an, wala mutawati'an, wona kadi o yaɓanɗo ƴeŋaniɗo alayhi, e dow ɗum. Wa innama dhalika, andu ɗum ɗo, andu o ɗo tabarra'a, ko woɗɗitiɗo, ko daɗuɗo, ɗum ɗo ko woɗɗitiɗo minal mustagridi. Wa innama dhalika, andu ɗum ɗo tabarru'un, ko ɗiggiri tun, ko nafila tun, woni ko waɗi minal mustagridi, immorde e luɓaɗo on. Wa kadhalika, kono ni kadi, idha badala al muqtaridu, si luɓaɗo on funsi, haaligoy o finansani lil muqridi, wonande luɓuɗo mo on naf'an nafa, mu'tadan, wowuɗo baynahuma, hakkunde maɓɓe, e qabla al qaradi, ko adi e e luɓal ngal waɗude. Masalan, hiɗa wowi lan gollande hunde kaari, ma ɗa wowi lan neldude hunde kaari, addi mi luɓude ma o 1 million. Jon noon si mi luɓi ma o 1 million, ko kontinta wallugol lan e nafugol lan, nden nafoore nde wownoɗa lan nafude ɗon. Haray nden ɗon kadi nde wonata riba. Par ce que hay adi ɗum, hay ɗa wowno lan waɗande ɗum. Bi an kana, wano nde o wonata masalan tun, min adatil muqtaridi, immorde aada e mbooka, ko ɗum woni mbooka. Oɗo ñawlaɗo, e oɗo luɓaɗo, badali hada naf'i, funsugol ka nafa ɗo. Walam yakun, haray ɗon wonali addafi'u ilay, luɓaɗo on faade muɗum, huwal qardu, e ko ɗum woni luɓaɗo on jawdi ndi. Fala mani, haray ɗon ella ala min qubuli, immorde jaɓugol ka nafa ɗon, lintifa'il mahdur, wonande naftorgol e konko rentini e muɗum ɗon. Thumma innahu, refti aray ko woni kadi yajibu no waɗɗi alal muqtaridi e dow luɓu ɗon al ihtimami e himmi, alal muqtaridi e dow luɓa ɗon al ihtimami himmirgol ko ɗum fiɓugol ka wonki mum, bi ada'i wonde o jonni tayma alayhi kon ko e makko min daynil immorde e ñamande al, min daynil qaradi immorde e ñamande luɓal ngal. O fiɓa ka wonki makko, waraddahu e ruttugol ɗum jonni ta ɗum ila sahibi faade jommu. Min gayri mumatalatin, ko alda e nettagol, ko alda e juutingol, ko alda e nennagol, wala ta'khirin, ko alda e nennagol, ko gotum o fiɓa ɗum ka haqqille makko. Hina ma yaqdiru, tuma kala o heɓi feere, alal wafa e yoɓugol ngol, o yoɓay. O waɗa ɗum ka haqqille makko. Li qawlillahi ta'ala, "Hal jazaa'u l-ihsani illa l-ihsan." Est ce que joddi moƴƴiri no waɗane si wona jon kadi golle moƴƴe? Awa legoy si mi ñawlima ma mi loɓima, haray ɗon mi waɗanima joddi moƴƴiri, mi waɗanima gollal moƴƴal, aɗa foti lan yoɓude joddi moƴƴiri min kadi. Wa ba'du nnas, yo ka yimɓe ɓen no yatasahal hiɓe welsindo fil huquq, e ɗiɗo haqqeji, fi huquq, fil huquqi ammatun, e haqqeji huɓutiɗi ɗin fof. Wa fi sha'ani duyun, e fiyake ɗeɗo ñamale, khassatan, spécialement, yama on hino wedditoɗo, ñawlo fanka buɗe, ha watta suuɗade mo ñawli on. E ɗum ko ella, ɗum ko nambara. A felay patron ɓe ɓe ñawlata ɓen ha sa yi miskinajo kadi hino ñawlaɗo carton humma, 200 humma, ñawlaɗo 100 000. A yi mo bonna ɗum himo suuɗo o patron ñawɗo mo waɗa polto paltare. A taway kadi ɓeeɗa mara felore, a ittay felore nden e hoore ɓeeɗa, watta e hoore ɓeeɗa. Mo piiji ɗi no metti fi. Wa hadihi ɗum ɗo, khaslatun e nele ɗum ɗo ko geɓal, aalegoy ɗum ɗo ko ngikku damimatun ŋiñaangu, goɗɗo na yo wa'uni. Ja'alat wonti kathiran ko ɗuɗi minan nasi immorde yimɓe ɓen. Yahjamuna hiɓe ɓiƴo, awalego hiɓe ɓitto, an badalil qurud, e fi funsugol ɗe ɗo luɓe, watta wassu'i, watta wasi'a, e yannyangol alal muhtajina e dow hato yimɓe ɓen buy. Hino ɓiƴo ma po fi luɓugol jawle ɗen, jama on jawle mun ɗen, e yannyangol ɓe ɗo hato yimɓe. Mimma qad yalja'u, immorde e konko tawata hino ɓaarora ɓitto e muɗum, hino duncitora legoy almuhtaju hato jinɗon, ila dahabi faade naɓugol jawle ɗen ɓe ɓiƴo, haa ɓe naɓa jawle ɗen ila banukin, faade bankiji arriba riba, watta amal e golludugol ma haa wondude e ɗiɗo bankiji, riba, bima harrama Allah, sabu ko Allah harmini kon. Li anna sabu koni la yajidu, tawa o heɓali woni ta ko waɗiri ɗum Allah no seedi, wona añangol miskinaɓe, wona yiɗugol jawle riba ɗen, ta ko waɗiri ɗum, ko ɓayi o heɓali woni man yuqriduhu, on mohi luɓandiɗo jawdi qardan luɓal hasanan labangal, tawa himo hooli o hettay, ta ko ɗum fawata muɗum. Wal muqarrad, luɓal ngal, ñamande nden, la yajidu, wal muqridu, ko ɗum woni tawa luɓowo on, la yajidu, o heɓali, man yusaddidu lahu, on mono, wal muqridu, luɓaɗon, la yajidu, tawa o heɓali, man yusaddidu lahu, on mo hino yoɓana mo qardahu, luɓal makko ngal tasdidan, yoɓande, uddande, hasanan labande, hatta da al ma'ruf, ha hande kadi yeebike moƴƴere.